Ko jiwo on ƴetta feccere tati. Honɗo lutti? Lutta e hunde. Baaba on artoya, lanni nani. Mawɓe, o yaafoto. Bon, no ara waɗa awlu. Honno waɗirta awlu? Si tawi joni, on masala on tigi, si tawi ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo acci kon, so acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ɗum haray tanirawo makko, tanirawo on ala toon geɓal. Ɗum kadi aroyay nafsare no fota. So tawi on tigi maayi acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ma no ɓuri. O acci nene, o acci baaba. Masala on ko jeego sendete. Ben makko ƴetta gokkun, yum makko ƴetta gokkun. Ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen ɗiɗo ƴetta tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi, jeego ko nayi. Puisque tataɓal ngal ko jelu. Ko ɗiɗi, jeego sendama laabi tati, ko jelu yaltata. 6 divisé par 3, 2. 2 laabi ɗiɗi, woni 4. Si 4, si ɗiɗi wattama, woni ɗon ɓe kamɓe jiwɓe ɗiɗo ɓe hendike 4. Geɓal nene on woni gotum, woni 5. Geɓal baaba on gotum woni lanni. Kono masala on ara e awlu on e jantoyto mo yeeso, inchallah. O wi, "Wa mirasul waladi," ndondi ɓiɗɗo gorko. "Wa mirasul waladi zakari," ndondi ɓiɗɗo gorko. Himo ronde ben makko. Jami'ul mali, ko jawdi ɗin fop. In kana wahdahu, si tawi ko kanko tun. Maayi acci ɓiɗɗo mum gorko. Gorko, ɓiɗɗo gorko tun. Kanko mayɗo on, o mara nene, o mara baaba, o mara ɓeyngu. O mara ɓiɗɗo debbo, ko ɓiɗɗo gorko tun o mari. On ara e moɓa jawdi ɗin fop. Aw ya'khudhu ma, o ƴetta ma baqiya ko heddi kon ba'da sihami, ɓaawo geɓe man ma'ahu ɓe o wondi ɓen min zawjatin, wano sonnaajo mayɗo on, wa abawayni, ma jibinɓe mayɗo on ɓen ɗiɗo, aw jaddin ma hara ko soro mayɗo on, aw jaddatin ma hara ko pati mayɗo on. Ko ɓeɗo tun rondita e ɓiɗɗo gorko. Ko ɗum wasi o waɗi ɓeɗo hasru. Si ɓiɗɗo gorko no woodi, haray ko rona tawtatama ɗon rona wo, ko yumma mayɗo on, ma ben mayɗo on, ma ɓeyngu mayɗo on. Ma si tawi yumma mayɗo on e ben makko ala, kono pati e soro no woodi, ɓen kadi ronay. Kono luttuɓe fop ronata. Mana haray ɗon nene goto, baba goto ɓe mayɗo on, ɓen ronata. Bappa mayɗo on ronata. Ɓiɓɓe ɓen ɗon ronata. Few. Ani ɓiɗɗo no jogii doole. So ari ka ronugol, ko tawtama ɗon kafida e makko wo, ko nene mayɗo on, ma ɗum baba mayɗo on, ma sonnaajo mayɗo on, ma si nene e baba mayɗo on ala, pati makko e soro makko. Ɓen ɗon haray kadi ko happanaɓe geɓe. Si tawi neɗɗo o maayi, o acci ɓiɗɗo gorko. Kono mo acci nene e baba, mo acci ɓeyngu. Ɓeyngu makko ko jeetaɓal ƴettaɓal ɓiɗɗo no woodi. Yumma makko e ben makko mo ɓe ko jeegaɓal, jeegaɓal. Joni en jogii jeetaɓal, en jogii jeegaɓal, hakkunde muɗum ko tawafugo woni hakkunde muɗum. Hakkunde sudus, bayna sudusi wa thumuni ko jeetaɓal. Wa thumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi al-hadisu, arba'atu yatba'uha 20, ya'rifu al-husabu ajma'una. Haray waɗete en feccay jeegaɓal ngal, jeetaɓal ngal feccen goɗɗo, ɓay ko tawafu woni hakkunde mum, feccen goɗɗo e majjum e hakkunde. Ƴetten peccum kun multiplier e kuma. Joni sen faala ƴetten jeego on, diviser mo par 2. Ko jelu yaltata? Tati. 3 fois 8, ko jelu yaltata? 24. Sen faala 8 on diviser mo par 2, yalta jelu? 4. 4 fois 6, 24. Idan jawdi mayɗo on, si tawi ko ni wayi, haray sendete pecce 24. Si sendama pecce 24, ben mayɗo on ƴetta jelu, jeegaɓal. Jeegaɓal ngal ko jelu, ko nayi. Yumma makko kadi ƴetta jeegaɓal. Jeegaɓal ngal ko jelu, nayi. Woni jeetati. Ɓeyngu makko ƴetta jeetataɓal. Jeetataɓal mum ko jelu, ko tati. C'est 24 divisé par 8, ko 3 yaltata. Tati e jeetati woni jelu, 11. Ɗum ɗon itte e nder 24 on lutta jelu, 13. On 13 ɗon hombo jeyi mo? Ɓiɗɗo. Mana ko ɗum o wi'i, ma o ƴetta ko luttoyi kon ɓaawo jon geɓe ɓe o kafidi ɓen. Jon ɗo e mo kafidi e yumma mayɗo on, e ben mayɗo on, e ɓeyngu mayɗo on. Kanko yo habbo ɓeeɗa ɓe jonne. Joni en wi ko pecce 24 jawdi ndi fof wona e sendede. O habbo kanko ɓiɗɗo on o jooɗo, o jentito. Yani joni konti pati makko, ɓay ɗum ko yumma ben makko. Ɓen hendo nayi. Soro makko ɗum ko ben ben makko, ɓen kadi hendo nayi. E sonnaajo mayɗo no gasa ko yumma makko, ma ko siina yumma makko. Ɓen hendo tati. Ɗin non mottidire woni 11. Ɗum itte e nder 24 on ko yetti ko ngo mooɓa fop, o nanga, o watta ka oto makko o yaha. Ko ɗum o wi, "Wabnul ibni bi manzilatil ibni." Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko e place ɓiɗɗo. Si tawi no joni o mayɗo, o mara ɓiɗɗo kanko. Kono himo jibinno ɓiɗɗo, on no mari ɓiɗɗo gorko. Joni noon kanko mayɗo on, ɓiɗɗo makko on atti mo mayde, accidi mo e on tanirawo makko gorko. Kanko kadi noon o maayi, o maayi, o acci yumma makko e ben makko e ɓeyngu makko e kuntanirahon makko goru. No wiruɗen noon juste ka ɓiɗɗo makko gorko ɗa, ko noon kun tanirahon gerata, ko noon kun watta ɓe kankun kadi. Kun ƴaway kun ara place ben makkun o. Wawa si ko ɓiɗɗo gorko. Jibin, ara ko kanko jibin mo direct. Ɗum ma'ana muɗum joni, kanko mayɗo on, yumma makko ko jeegaɓal ƴettata, ben makko ko jeegaɓal, ɓeyngu makko jeertaɓal, ko lutti kon ko kuntanirahon makko goru. Taban kuntanirahon makko goru kun roni wo si tawi ben makko wuura. Ka, si tanira on, si baba on no wuuri, tanira wonɗo ɓaawo ton on o memata, o wirnay mo. Ɗum aroye ka haju. O wi, "Wabnul ibni bi manzilatil ibni idha lam yakun ibnu." Si tawi ɓiɗɗo ala, ɗum haray ɓiɗɗo ɓiɗɗo on ƴetta place ɓiɗɗo on. Joni noon, si tawi joni innen, o mayɗo, o masala dan ni woɓɓe go no yeddodiri ha no wuli kati ɓe landi. Nafsu masala on ɗo. O mayɗo, himo mari, marno ɓiɓɓe, mari ɓiɓɓe buy, ɓiɓɓe worɓe. Ɓiɗɗo makko gorko afo on, tawi on ƴetti no jiidike, no mari ɓiɓɓe worɓe. Kono on ɗon afo o maayi ado baabiraawo on mayde. Woni noon, tun on baabiraawo kadi maayi. Acci jooni ɓen ɓiɓɓe mum worɓe e koye taanira hoye makko, ɓiɓɓe afo makko on. Jooni noon ɗan ɓe yeddondiri ɓe, ɓeya wi'i, koye ɗon taanira hoye koye ronay geɓal ben makkoye on. Ɓeya inni o koye ronirta e bappa makkoye. Ŋaɗi ŋay, ta ko futuro ko mi arta ɗo ko. Min jooni onon ko koye ɗon taanira hoye, ben makkoye alaa geɓal, ɓay ben makkoye maayu, ado ben mum mayde. Ko honno goɗɗo maayirta o surroye, goɗɗo maaya ɓaawo makko wiye yo waɗan ɗon geɓal. Mayɗo ronata. Ɓay o ronata, o mara geɓal. Ɓay o mara geɓal, koye taanira hoy, koye wawata ɓattade, koye ronida e bappa makkoye. Mukk. Kanko wirna koye. Mana mum joni woni ko ben makkoye direct woni ɗon. Woni ko bappa makkoye, baba goto ben makkoye on woni ɗon, koye ɓen ɗon kadi ɓe wirnay mo, si tawi ko worɓe. O wi, "Fa in kana bunun wa bunatun, falidhakari mithlu hadhi unthayayni." Si tawi noon ko ɓiɗɗo mayɗo on gorko, e ɓiɗɗo mayɗo on debbo, on mayɗo on himo acci ɓiɗɗo gorko, himo acci kadi ɓiɗɗo debbo. Si ko ɓeɗo woni e ronugol, ɓeɗo ɓe ƴetta e jawdi ndin, si tawi ko ɓe ɗiɗo, neɗɗo maaya, acca ɓiɗɗo mum ɗum gorko e ɓiɗɗo mum debbo pet, acca nene, acca baaba, acca ɓeyngu. Ɓeɗo ɗiɗo, aaden e banndiraawo muɗum, ko honno ɓe ronirta ben maɓɓe? Jawdi ndin ko ndi fecce pecce tati. Li dhakari mithlu hadhil unthayayn. Gorko on ƴetta ɗon pecce ɗiɗi, jiwo on ƴetta feccere wootere. Wa kadhalika fi kathratil banin wal banati wa qillatihim yarithun. O wi ko ni woni ɓiɓɓe worɓe ɗuuɗuɓe e ɓiɓɓe rewɓe ɗuuɗuɓe, ma haray ɓe fanɗi ko ni ɓe ronirta, kadhalika jami'ul mali, ko non ɓe ronirta jawdi ndin fow, aw fadala minhu ba'da man sharikahum min ahli siham, ma hara ko ko lutti kon e jawdi ndin ɓaawo joomiraaɓe geɓe. Jooni si tawi neɗɗo on o maayi, o acca ɓiɓɓe worɓe tato e ɓiɓɓe rewɓe tato. O acca neene, o acca baaba, o acca ɓeyngu. Jooni ko ɓee ɗoo ne ronde jawdi makko ndi. Honno ɓe senndirta? O addani en qaayida on ko wonde gorko ƴetta e geɓe rewɓe ɗiɗo. Maanaa ɓur ɗum jooni ɗon ɓen worɓe tato, en kontana e gooto kala ko'e ɗiɗi. Jooni ɓe tato ɓen ƴetten konti ko jeego. Tawta jiwɓe ɓen non ko ɓe tato. Ɓen ɗon kamɓe ko'e maɓɓe ɗe, kamɓe tato ko ko'e tati kontete. Kono ɓeeɗa worɓe tato ko ko'e jeego kontete. Jooni tati si wattama e jeego wona jeenayi. Maana jooni jawdi ndi fof ko ndi fecce pecce jeenayi. Si ndi feccama pecce jeenayi, jiwo be ara ƴetta ɗon peccum. Gorko be ara ƴetta pecce ɗiɗi. Lannay goy. Ka. Kono ɓe ɗuuɗi o ɓe fanɗi o. Innen ko worɓe 10 o acci. E rewɓe 10. Jawdi ndin ko pecce jelu feccete? Pecce 30. Mumtaz. O acca ɓiɓɓe rewɓe njeɗɗo e ɓiɓɓe worɓe njowo. Ko pecce jelu feccete? Hein? 10 e? Ɓiɓɓe worɓe njeɗɗo e ɓiɓɓe rewɓe njowo. 19, pecce 19. Se ɓiɓɓe worɓe njeɗɗo ɓen ko konti 14, tawta jowi wona 19. O wi ko won non, ha si ɗuuɗi si fanɗi. Jooni non, si tawi ko kamɓe tun ari, ɓe ar ɓe tawi mayɗo on acca neene, acca baaba, acca ɓeyngu. Ko ɓe sendu jawdi ndin hakkunde maɓɓe lanni. Si tawi ɓe ari ɓe tawi mayɗo on no acci neene, no acci baaba, no acci ɓeyngu. Wiɗen ɗon ko pecce 24 sendete, parce que neene mayɗo on e ben mayɗo on mo ɓe ko jeegaɓal jeegaɓal. Ɓeyngu mayɗo on ko jeertaɓal ɓay ɓiɓɓe no woodi. En wi ɗon ko tawafuq woni hakkunde muɗum ko pecce 24 feccete. Jooni ɓeeɗa ɓe ƴetti pecce maɓɓe 11 ɗen. Lutti jelu, lutti pecce 13. Innen ko ɓiɓɓe worɓe nayo e ɓiɓɓe rewɓe nayo. Ɗum haray ko ko'e jelu won ɗon. Ko'e 12. Jooni ɗe pecce 13 ɗa, ko yeɗe jillindire ɗe muncite, ɗe waɗe kadi pecce 12. Ɗe wattama ɗon pecce 12, on tumati jiwo be ƴetta ɗon peccum, gorko be ƴetta pecce ɗiɗi. Ɗo ko ɓaawo jon geɓe, ɓe kafidi ɓen, ɓen ƴetti geɓe mum ɗen yahi, ko lutti kon ɓe sendira li dhakari mithlu hadhil unthayni. Wasi tawi ko kamɓe tun hendino jawdi ndin. En faami? O wi, "Wabnul ibni kal ibni fi adamihi fi ma yarithu wa yahjubu." O wi, ɓiɗɗo ɓiɗɗo on no wayi wa ɓiɗɗo. Si tawi ɓiɗɗo on ala, si ɓiɗɗo ala, ɓiɗɗo gorko, taaniraawo gorko on hara ko ɓiɗɗo gorko jibini mo, ko gootu. Ko oya waɗayno kon, ko ben makko waɗayno kon, so ari ko ɗum o watta kanko kadi. Ko ka ronugol ko ben makko ronayno kon fop, ko non o ronirta. Ɓe ben makko wirnayno pottina raɗo fes, o raɗoto ɓe kan kadi fes. Ɓe ben makko sottinayno itta e farilla goo naɓa ka ɓuri fanɗude, ko non o watta kanko kadi. Jooni nde nganndi si tawi neɗɗo maayi, o acci yumma makko, o acci ɓiɗɗo makko gorko. Si tawi no hara on ɓiɗɗo gorko alaano, yumma makko ko tataɓal marno. Kono ɓiɗɗo gorko on raɗoto yumma makko ko tataɓal naɓa mo ka jeegaɓal. Tataɓal e jeegaɓal ko ono ɓuri ɗuuɗude? Tataɓal ne? Tayib, jooni waɗen misal. Honno tati ɓurirta jeego? Jeego. Miijite jeego. Onon wiyon tati no ɓuri jeego. Tayib, joni wiyen ko 6 millions. Jeegaɓal 6 millions ko jelu? 1 million. Tataɓal 6 millions ko jelu? 2 millions. Tayib. Joni en andi ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo mayɗo on, ittay nene mayɗo on ka tataɓal, naɓa mo ka jeegaɓal. Ko non tanirawo mayɗo on watta. Si tawi mayɗo on ala ɓiɗɗo gorko, kono ɓiɗɗo makko gorko no jibinno ɓiɗɗo gorko. Kañum maayi. Lutti ɓiɗɗo makko on, so ari kan kadi ko non, o ittay pati makko ka tataɓal, o naɓa pati makko ka jeegaɓal. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Hiɗen andi, si neɗɗo maayi, o acci ɓiɗɗo gorko. O acca nene goto, baba goto, ɓe worɓe e rewɓe. Miñiraaɓe, e kotiraaɓe, e jaajiraaɓe. Hiɗen andi ɓen ɗon nene goto, baba goto, ɓe makko, worɓe e rewɓe. Ɓen ɗon ɓiɗɗo makko gorko on, raɗoto ɓe fop, ɓe heɓata hay fus. Ɗum andi ko ɗum Rahbi wi, "Wa tasqutu l-ikhwatu bil banina, wa bil abil adna kama rawina." Ɓe heɓata few hay fus non kadi. Sina hara ɓiɗɗo on, in e bappa en, e ba mawɗo, e yaaye, hara ina ɗo, min okki on ɗo, o ɗo 500 000. Wano on ɓiɗɗo waɗirta non, tanirawo gorko on kadi ko non waɗirta. Naam. O wi ɗo, "Wa mirathul bintil wahidati an nisfu." Mo addi non jomiraɓe geɓe ɓen. O wi ndondi ɓiɗɗo debbo gooto pet, ko ronta ben makko kon, ko feccere jawdi ndin. Ɗo, e wi ko inda infiradiha, an mu'assibin laha wa musharikatin laha. Ko so o weddike tawa o wonda e waɗowo mo ta'sib. Hombo watta mo ta'sib? Akhuha. Bandirawo makko on. Hombo woni musharika? Kafidata e makko. Hombo? Ko ɓiɗɗo debbo kadi ɗimmo. Woni ɓe kafu nene, woni ɓe kafa nene. Si goɗɗo maayi joni, mo acci rewɓe ɗiɗo. Ɓen rewɓe makko ɗiɗo mo ɓe no jibini jiwu. Koye ɗon jiwoy ɗo, fi kalna koye nene gooto. Kono ɓay koye baaba gooto. Ko honno ko ronita ben makko yi? Ko ƴetta e pecce e tataɓe ɗiɗi. Kono woni yo taw hara ko gooto. Hara baaba makko, kanko mayɗo on, o mara ɓiɗɗo debbo few sina o ɗo gooto pet. O mara ɓiɗɗo gorko kadi fes. Ɗo haray ko feccere jawɗo ƴettata. Wal ithnayni, si ɓe woni non ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ma ɓuri, fotno wadde fo sa'idan, ma ɓuri ɗum, athuluthani, geɓal maɓɓe ngal haray ka ndondi ko pecce ɗiɗi, e tataɓe ɗiɗi. Fa in kathurna, si ɓe ɗuuɗi, ɓe woni 30, 40, 100, lam yuzadna ala thuluthayni shay'an, ɓe ɓeydantake hoore tataɓal ngal, tataɓe ɗiɗi ɗe hay fus. Ɓe taake, awa ɗo ɗiɗo maɓɓe ko tataɓe ɗiɗi. Joni noon 10 maɓɓe ko jelu, en ɓeydantaɓe ɗon? Hi, ɓe ɓeydantake, tataɓe ɗiɗi. Ko ɗum ɓe wiyata, alhajbu bil izdiham. Wirnegol ɗuytane geɓal, kono ko sabu embouteillage, sabu ɗuuɗugol ronoɓe geɓal ngal ɓen. Andi si tawi geɓal ngal ɗo, e joni ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ko tataɓe ɗiɗi. Si woɓɓe ɓeyditike hoore maɓɓe ɗon, haray ko ɗuuɗi kon mo ɓe ɗuytante. E joni innen tataɓe ɗiɗi ɗen. Ani joni ko jawdi ndin ko million 30. Tataɓe ɗiɗi ɗen ko jelu. Million 20. Joni si ko ɓe ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, million 20 on mo ɓe ƴetta million 10. Si ko ɓe nayo, mo ɓe million 5. Si ko ɓe njeetato, mo ɓe million 2 e feccere. Ko andi, kono ɓe ɗuuɗiri o, ko non geɓe ɗen ɗuytori ɓay. Ko geɓal gotal ɓe woni e ronde. Ɓe ɗuuɗi o, ɓe fanɗi o. O wi, "Wabnatul ibni kal binti idha lam takun bintun." O wi, ɓiɗɗo debbo, ɓi ɓiɗɗo gorko, tanirahum, jiwum. Kono ko ɓiɗɗo gorko mayɗo on jibini kum. Kun ɗo, No wayi wa ɓiɗɗo debbo mo mayɗo on jibini on net, si tawi ɓiɗɗo debbo alaa. Si mayɗo on o acca ɓiɗɗo debbo few, kono mo acci tanira hon jiwum. Kun tanira hon jiwum, kun maƴay, kun cikko ka ɓiɗɗo makko debbo on, kanko mayɗo on ko ka wonno ɗon. Kun rono no rorirayno non. Wa kadhalika banatuhu kal banati fi adamil banati. Ko non kadi o ɓiɗɗo gorko mayɗo on, ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, si ɓe ɗuuɗi, ko non ɓe ronirtamo wa ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen direct. No ronirayno non. Mana ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, si ɓe woni no ɗiɗo, haa ɓuri, ko tata ɓe ɗiɗi ka. Ɓe taniraaɓe makko ɗo, ɓe tawata ko ɓiɗɗo makko gorko jibini ɓe, maa ko ɓiɓɓe makko worɓe jibini ɓe, ko non ɓe ronirtamo si tawi o acca ɓiɓɓe rewɓe. Ɗo foti ko gooto jibini ɓe taniraaɓe, foti ko buy. Si goɗɗo maayi jooni mo, tawi mo jogino ɓiɓɓe worɓe tato. Ɓen ɓiɓɓe makko worɓe tato, mo ɓe no jibini jiwum. Kono kamɓe ɓiɓɓe worɓe ɓen tato non ɓe maaya. Ɓe accida mo, kanko baaba maɓɓe, e koy tanira hoy ɗo tato jiwoy. Fi kala kumbe ko baaba feere, si soro maɓɓe jooni maayi, ko tata ɓe ɗiɗi ɓe hendoto. No fotter si tawi ko gooto jibinnoɓe, ara ko ɓiɗɗo mawɗo on, ko ɓiɗɗo makko gooto jibini koy tanira hoy tatoy. Ɓiɗɗo makko on maaya, accida mo koy tanira hoy tatoy, koy nena gooto, baaba gooto. Kono si kanko mawɗo on so maayi, soro maɓɓe, ko non ɓe ronde ko tata ɓe ɗiɗi no fota. Ko ɗum ko faala wiide ɗo, o wi, "Wa kadha banatuhu kal banati fi adamil banati. Fa in kanat nibnatun," si tawi non woni laatike mayɗo on no acci ɓiɗɗo debbo gooto. "Wabnatu bnin," himo acci kadi ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo gorko gooto. Kono ɓe ɗo ronirta, mana joni ko aaden e yaaye mum. Ko jiwum kun e yaaye mum. Hono ɓe ronirta? O wi, "Falil ibnati nisfu," yaaye makkun, ani ɓiɗɗo mayɗo on direct, jiwo makko on ƴetta e feccere, "wal ibnatil ibni sudusu tamamu athuluthain." Haray ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo gorko on tanira hun kun, kun ƴetta jeegaɓal fi timmingol tata ɓe ɗiɗi. Mana ko ɓeyna takmilati thuluthain, timmingol tata ɓe ɗiɗi. Fi honɗum? Mana mum sonna ɓen, geɓal maɓɓe ɓurngal ɗuuɗude ngal ka hatti ɗon, maximum on ko tata ɓe ɗiɗi. Ɓe feƴƴata ɗon mukko. Kono ɓe yahay haa ɗon. Jooni non ɓay jiwo mayɗo on, jiwo ɓiɗɗo mayɗo on direct, on ƴetti feccere, haa jooni tata ɓe ɗiɗi no lutti, timmaali. Ko jelu wattete ka e hoore feccere jawdi ndin, si wona tata ɓe ɗiɗi, ko jeegaɓal. Inne jooni kun jiwun ɗo tanira hun yo kun ƴettu jeegaɓal ngal, si jeegaɓal wattama e feccere jawdi, hara woni tata ɓe ɗiɗi. Hano faamirten. Jooni innen jawdi ndin ko 6 millions. Feccere mayri ko jelu? 3 millions. Tata ɓe ɗiɗi ndin jawdi, 6 millions. Tata ɓe ɗiɗi ko jelu? 4 millions. Jooni ko jelu wattoto e o 3 millions ɗon, fii yo won tata ɓe ɗiɗi? 1 million. Idan jooni yo taaniran ko jonne 1 million, fii yo watto e 3 millions ɓiɗɗo debbo on, fii yo wonu maximum hewta heewa tef, geɓal sonna ɓen tata ɓe ɗiɗi, ma 4 millions. Kono o wi, "Tamamu athuluthaini," woɓɓe ina takminata li thuluthaini. "Wa in kathurat banatul ibni," si tawi ɓiɓɓe rewɓe ɓiɗɗo gorko on ɓe ɗuuɗi, "lam yuzadna," ɓe ɓeydantaake ala dhalika sudusi, e ngal jeegaɓal ɗon shay'an hay hunde, in lam yakun ma'ahunna, si tawi laato daali e maɓɓe zakarun gorko. Maana muɗum jooni, on anndi si ko jiwu ngootu taanira hun e ɓiɗɗo debbo gooto ardi, ko ni senndirte, ko on 1 million taanira hun jiwun kun henndoto. Si tawi no ko taanira hoy tato, fahin ko on 1 million. Si ko taanira hoy 10, ko on 1 million. Ɓeydantaake ɓe. Kono si tawi noon taaniraawo gorko no wonde maɓɓe, wonde banndiraawo maɓɓe gorko. Ah. Ɗo no waawi ka ɓeydo. Ko waɗi jooni ko 6 millions. Ɓiɗɗo debbo on ƴetti 3 millions feccere jawdi. Lutti jelu ti 3 millions. Ɗo jooni si ko taanirahun gorum e taanirahun jiwum ari, ko ɓe ƴetti ɗum ɗon. Si ɓe ƴetti on ɗon 3 millions luttuɗo, ɓe senda li zakari mislu hazzil unsayayn. No waawi, yani jooni, fayin ko 1 million jiwum kun heɓi. Oya, e taanirahun gorum kun ƴetta 2 millions. Bi maana, kanko geɓal makko ngal ɓeydaaki, kono, woodi ko, maana jooni si tawi hara ko jiwoy ɗiɗoy ɗum. Ko fayin artoyay nafsu shay. Almuhim ko ɓe waawataake ɓeydaneede hoore jeegaɓal ngal, ko ɓe ɗuuɗi o, ko ɓe ɗuuɗi, ko ngal jeegaɓal ɓe ƴetta. Si tawi noon taanirahun gorum no e maɓɓe, haray ko luttoyi kon kadi ɓe mooɓa, ɓe watta ɗon, ɓe fof ɓe kafa, ɓe senda. Ko hayta ɓeydanooɓe geɓal maɓɓe ngal, ko ɓay li zakari mislu hazzil unsayayni. Kono noon ɓe ƴettay ɓuri jeegaɓal. Haray wiyete taaniraaɓe naa jeegaɓal tun ɓe ƴetta. Ɓe ƴetti, maana ɓe ƴetti feccere. E o alhaali ɗo, kamɓe taaniraaɓe ɓe ƴetti feccere. Ɓiɗɗo debbo on ƴetti feccere, ko lutti kon ko taaniraaɓe jeyi, ɓay ronooɓe woɓɓe goo alaa. Ko fii honɗum ɓe ɓeydana e hoore jeegaɓal, jooni ɓe ƴetti feccere nden fof, ko sabu taaniraawo gorko no woodi. Bi gaddi nazar, kamɓe hakkunde maɓɓe tan no ɓe sendiroyta. O wi, "Wa ma baqiya lil asabati." Ko lutti kon, haray ko asiboto ɓen, ka wiinoɗen ɗa jooni, jiwum gootum, ɓiɗɗo mayɗo on, e taanirahun makko jiwum gootum. Wiɗen jawdi ndi jooni ko million 6. Ɓiɗɗo debbo on ƴetta 3, million 3. Taanirahun kun ƴetta jeegaɓal, woni million 4. Lutti million 2. Ko hombo jeyi ɗin ɗon? O wi asibotoɓe sino woodi, ko ɓen ɗon ƴettata. Sen farli jooni wonde mayɗo on, himo marno neene gooto, baaba gooto ɓe worɓe, ma neene gooto, baaba gooto ɓe worɓe e rewɓe. Ko ɓen ƴettata ɗum ɗon. Ma o marno baaba gooto ɓe worɓe. Ko ɓen ƴettata. Ma o mara neene gooto, baaba gooto gorko, kono imo marno neene gooto, baaba gooto ɓe, ɓen no jibinno ɓiɓɓe worɓe, kañum maayi. Accidimo e ɓen ɓiɓɓe kotiraaɓe makko, ma ɓiɓɓe miñiraaɓe makko worɓe. Ɓeeɗa si ɓe ƴetti ngal geɓal maɓɓe ɗa, haray ko lutti kon ko ɓen ɗon ko asibotoɓe. Ani ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto gorko ronay. Si woni goɗɗo goo wirnowo mo ala. Ma si ko bappa mayɗo on, no, tawi ko on non ɓuri ɓattaade, on non kadi ko asibotoɗo o ƴettay. Maanaa do, almuhim, ɓeeɗa ko ɗum tun ɓe ƴetta, wiyataake jooni yo ɓe ɓeydane. Haray ko asibotoɓe ɓen jogii, ƴettata geɓal ko lutti kon. Wa in kantil banatu snatayni, si tawi non ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo. Lam yakun li banatil ibni shay'un. Haray taanirahoy jiwoy koy, woni ko gootum, woni ko ɓe buy, ɓe mara hay fus geɓal. Illa an yakuna ma'ahunna akhun. Sina haray ɓe mari bandiraawo, ko on wiyete al akh. Honno on no wiyete? Al akhul mubarak. Woni bandiraawo waɗaaɗo barki. Parce que sina kanko nun ɓe heɓatano e fuy, kono simo ton, on tumati, fa yakunu ma baqiya baynahunna wa baynahu lizzakari mithlu hadhil unthayayn. On tumati wona ko lutti kon hakkunde maɓɓe, e gorko ƴetta geɓe rewɓe ɗo. Jooni, mayɗo on no acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Acci taanirahoy jiwoy ɗiɗoy. Aha. O acca taanirahu nguru. Ɗo, jawdi ndin, si ndi feccama pecce tati, ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, ɓe ƴetta ɗon pecce ɗiɗi, lutti peccum gootum. Taanirahu makko heɓata. Haray ɗum ɗon, ko asiboto ɓen jeyi ɗum ɗon. Sina hara, himo acci kadi taanirahu nguru. Kun taanirahu ngurun ɗon, kun aray kun ƴetta taanirahu jiwoy ko ina mahi, are, are. mayen ka ronugol soro meɗen. Yaayiraaɓe men ɓen, kamɓe ko mari ton ko tataɓal. Si ɓe ƴetti tataɓal maɓɓe ngal, ɗum tataɓe ɗiɗi maɓɓe on, ko lutti kon, taaniraawoy koy, goroy koy e jewoy koy, ko ara ko ƴetta. Kun peccu luttu kun ɗon, ɓe senda hakkunde maɓɓe, li zakari mithlu hadhil unsayayni. Ɗo wiyete al akh al mubarak. Bandiraawo waɗaaɗo barke. Wa kadhalika idha kana dhalika adh-dhakaru tahtahunna, kana dhalika bayna wa baynahunna kadhalika. Andi jooni no waawi hara kun taanira hun ɗon, kankun e jiwoy koy hiɓe feppi ka daraja, ko ɓe neene gooto, baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto. No waawi kanko hara ko tantiraawo. Ɓeeɗa ko yaaye makko. Jiwoy taaniraawoy koy ko yaaye makko. Kono ɗo, ɓay ɓe hatonjini e makko, ɓe innay ar, ƴaw. Ɓiɗɗo koto amen. Jooni, oɗa ko ɓiɗɗo, ɓiɗɗo, ɓiɗɗo. Jiwoy koyɗa ko ɓiɗɗo, ɓiɗɗo. Andi gorko on no cippoyi ley. Se kanko ko tantiraawo, jiwoy koy ko taanirahoy. Jooni on tantiraawo, kankoy ko yaaye makkun. Kono, ɓay ɓe hatonjini e makko, si o araani ɗon tun ɓe heɓata hay fus. Ɓe inna arga, ɓiɗɗo koto amen, ko enen on. Ɓe yaha, ɓe ƴettoya kon ko lutti ɗon, ɓe senda hakkunde maɓɓe, li zakari mithlu hadhi unsayayni. Wa kadhalika law waritha banatul ibni ma'al ibnati as-sudusu wa tahtahunna banatul ibni ma'ahunna aw tahtahunna dhakarun kana dhalika baynahu wa bayna akhawatihi aw man fawqahu min ammatihi. Ko gootum, jooni si imma hara ɓe feppi, ɗon haray ko ɓe bandiraaɓe. Yani ibnul ibni ma'a bintil ibni. Ɗo hiɓe feppi daraja. Ko akhawat. Ko akh e ukht. Li dhakari mithlu hadhil unsayayni. Si tawi ko wontirɗo ley, haray ko ibnu ibnil ibni ma'a bintil ibni, ko aaden e yaaye mum. Kono ɓe roni de. Ɗum kadi ko li dhakari mithlu hadhil unsayayni. Wala yadkhulu fi dhalika man dakhala fi thuluthayni min banatil ibni. O wi wala yadkhulu fi dhalika man dakhala fi thuluthayni min banatil ibni. O wi naatata e ɗum ɗo no, naatuɓe ka tataɓe ɗiɗi, immorde e banatul ibni. O faandi ɗo. Eyo, jooni, si tawi ko ronugol, si ko banatul ibni hiɓe ronude sulusayn, hara jooni banat ala. Banatul ibni andi si woni ɗiɗo ma tato, hara ɓeɗo ko ɓe ƴettata ko jelu, ko sulusani. Ɗo, si tawi ko kamɓe e abna'ul ibni, ɗo ɓe ƴettat sulusani. Haray ko yo ɓe o aasi bay ɓe, ɓe kafa. Ɗo, ɓiɗɗo wonto sengo ley maɓɓe, wi on ɓe yaaye, o arata o tawta ɓe few, puisque ɓe ala haaju e makko. Ɗo kamɓe ɗum hatta ɓe ƴetta tataɓe ɗen ɗiɗi. Mana jooni goɗɗo maaya, o acca taanirahoy makko jiwoy koye ɗiɗoy. O acca tantirahum gorum. Kun tantirahum makko gorum arata tawa taaniraaɓe makko ɓen ɗon, o inna jooni sendoden, aasiboɗen jooni, mi waɗay on mi ɓannay on, hendoɗen geɓe ɗen senden. La, parce que himo joltoy ley, na ɓe feppa. Kamɓe ɗon hatta ɓe ƴette tata maɓɓe ɗen ɗiɗi ɓe yaha laawol maɓɓe. Jooni noon kanko, si tawi Goɗɗo jogiiɗo doole wirnowo mo alaa, kanko o heddo ko asibotoɗo feere. Sen farli jooni, goɗɗo o maayi, o acci ben makko. Waawi en o maayi, o acci yumma makko, o acci taaniraaɓe makko jiwɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ɓi ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo makko gorko maayino. Himo marno ɓiɗɗo gorko goo, on no jibini ɓiɗɗo gorko. On ɗon jibinoyi ɓiɗɗo gorko. Kono ɓiɗɗo makko on maayi, on taaniraawo makko ɗon maayi, lutti tantirahum makko kun goru. Si ɓee ɗo ari ronugol mo, honno ɓe ronirta mo? Jooni, jawdi ni feccete pecce jeego. Yumma makko ƴetta jeega ɓanngal. Taanirahoy makko jiwoy koye ɗiɗoy, koye ɗon koye ƴettay tataɓe ɗiɗi. Tantirahon kun haɗataaɓe ɗum, tawtataaɓe ɗon ɓe inna koye ɓe kafu ɓe senda. Parce que kanko mo jippo ene, ɓe feppa daraja. Ko ɓe yaayirama, ko ɓe yaaya makko. Ɓen ƴetta tataɓe mum ɗen ɗiɗi. Taw si luttay, jooni ko jeego, ko pecce jeego wonno ko 6 millions, e yumma makko ƴetti 1 million, taanirahoy makko e ɗon ƴetti 4 millions, lutti jelu, lutti 1 million. Kun tantirahon makko goru, kun ara ƴetta 1 million o, asaba tan. Ko ronirta e yaayiraaɓe makko mum. Bi maana ko honde goɗɗo rondita e yaaye muɗum, ko sey yaaye makko haa ton jini e mum tawi, si naa kanko tun yaaye makko o heɓata hay hunde. Ɗo non ɓe heɓay. O ari wo, o ara o ɗum, ɗum ɓe wiyay mom, no? Menen ko ley wonɗa an, ko a tantira, menen ko men tanira. Ko ɗum o faala wiide ɗo, "Wala yadkhulu fi dhalika man dakhala fi thuluthayni min banati al-ibni." Wa mirathul ukhti ash-shaqiqati an-nisfu. Darɗe ɗo non. Yo jut. Tawi bo, wa mirathul ukhti ash-shaqiqati nisfu wal ithnani fasa'idan ath-thuluthan. Ɓe ɗo, yani, bandirawo mayɗo on, nene goto, baba goto makko, debbo, si ko goto, o ƴetta e feccere. En jangi ɗum wonde ƴettoɓe feccere ɓen, bandirawo mayɗo, nene goto, baba goto makko, o ƴettay kono jogi condition ji, yo taw hara o acca baba, o acca ɓiɗɗo gorko, ma ɓiɗɗo debbo, ma o acca ɓiɗɗo, tanirawo few. O tawa bandirawo makko kadi tawa ko bandirawo goto. Tawa o alda kadi e musidɗo mayɗo on, hara nene goto, baba goto makko gorko. O ƴetta e feccere. Si tawi ko ɓe ɗiɗo ma ɓuri ɗiɗo, ɓe ƴetta tata ɓe ɗiɗi. Fa in kanu ikhwatan wa akhawat shaqa'iq aw li abin fal malu bayna lidh-dhakari mithlu hadhil unthayayn. Qallu aw kathuru. Si tawi non ko nene goto, baba goto, ɓe worɓe e rewɓe. Ko no ɓe ronirta, ko ɓe ƴetta on ɓe senda hakkunde maɓɓe ɗon, lidh-dhakari mithlu hadhil unthayayn. Goɗɗo maayi jooni, o acca nene, o acca baba, o acca ɓiɗɗo gorko, o acca ɓiɗɗo debbo. Kono mo acci yumma makko, himo acci nene goto, baba goto ɓe, worɓe tato e rewɓe tato. Honno ɓe sendirta? Jawdi ndi feccete pecce jeego. Yumma makko ƴetta jeega ɓanngal. Lutti pecce joyi. Jooni noon hino, nene goto, baba goto ɓe worɓe tato, nene goto, baba goto ɓe rewɓe tato. Ko e jelu noon? Ko e jeenayi. Ko e jeenayi, puisque bandiraɓe worɓe ɓen ɗa ko konti jeego, watta tati ɗon wona jeenayi. Jooni ɗen pecce joyi luttuɗe, ɗe muncite, ɗe fecce pecce jeenayi. Bandirawo debbo be ƴetta ɗon gotum, gorko be ƴetta ɗiɗi. Si tawi hara na nene goto, baba goto, hara ko baba goto ɓe. Ko ni kadi, si goɗɗo maayi jooni, o acci yumma makko, o acci baba goto ɓe tun, worɓe e rewɓe, worɓe tato, rewɓe tato. Ko goto. Jooni ko pecce jeego na e feccede, yumma ko ƴetta ɗon peccu, lutti pecce joyi, ɓe baba goto makko, worɓe tato, ko konti ko e jeego, baba goto makko, bandiraɓe ɓen rewɓe ɓen, ko e tati woni jeenayi, on tumati on joyi, muncite, fecce pecce jeenayi, bandirawo gorko kala ƴetta ɗon ɗiɗi, bandirawo, e baaba gooto debbo kala ƴetta gootum. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. Ɓe ɗuuɗi o ɓe fanɗi o. O wi, "Wal akhawatu ma al banati kal asabati lahunna, yarisna ma fadala anhunna wala yurba lahunna ma'ahunna." Ko ɗo Rahabi wi'ata, "Wal akhawatu in takum banatu fahunna ma'ahunna mu'assibat." No ton al asaba bin nafsi, wal asaba bil ghayri, wal asaba ma al ghayr. Al asaba ma al ghayr, al banat ma'a al akhawat. Aw akhawatu ma al banat, akhawatu ma'a banatil ibni. Woni ko gooto, woni ko ɗiɗo. Jooni si tawi neɗɗo maayi, o acca ɓiɗɗo debbo gooto, o acca bandiraawo neene gooto, baaba gooto, gooto, honno ɓe ronirta? Ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta e feccere, fardan. Bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto on ƴetta nde a feccere ta'siban. Asaba ma al ghayr. Faami ka en faamaali? Tayib, jooni, goɗɗo jooni wi'en o maaya o acca ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. O acca bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto, sonnaajo. Tawa o acca neene, o acca baaba, o acca ɓeyngu, o acca ɓiɗɗo gorko. Ko acci ko jiwɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe makko jiwɓe ɗiɗo, e o bandiraawo makko. O bandiraawo makko ko jelu heɓata, ka o heɓata. O ko asibotoɗo jooni, ko debbo kono ko asibotoɗo, o jotto habbo. Jawdi ndi feccete pecce tati. Ɓiɓɓe rewɓe ƴetta ɗon pecce ɗiɗi, ɗum tataɓe ɗiɗi. Ko lutti kon ko bandiraawo makko on jeyi. Asaba ma al ghayr. Ko noon si ko taaniraaɓe jiwɓe ɗiɗo o acci, e o bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto, ko gootum. Taaniraaɓe makko jiwɓe ɓen ɗiɗo, maasi ɓe ɓuri ɗum, ɓe ƴetta tataɓe ɗiɗi, ɓe potto, ko lutti kon ko bandiraawo makko on jeyi. Ɗon noon o bandiraawo makko woni ko neene gooto, baaba gooto, woni ko ɓe baaba gooto. Ɓe ɓiɓɓe rewɓe, woni ko kanko jibini ɓe, woni ko ɓiɓɓe makko worɓe jibini ɓe. Ko ni haray. Jooni noon fii, si tawi, en, jooni fii ɓe ɗuuɗi, ani ɓiɓɓe, ani bandiraaɓe ɓen ɓe ɗuuɗi, ɓe ɓeydantaake, ɓay ko asaba, ɓe ɓeydantaake hoore ɗum. Jooni ɓiɓɓe rewɓe ɓen, si ɓe woni ɗiɗo, ma ɓuri ɗiɗo, ko tataɓe ɗiɗi, ɓe ƴettay ɗum ɗon. Bandiraaɓe ɗon, si ko gooto, si ko ɗiɗo, si ko 10, si ko 1000, koko lutti ɗon kon, ko ɗum ɓe ɓirtata, ɓe ɓeydantaake hoore ɗon few. Ko ɗum o faandi ɗo, o wi, "Wala yurba lahunna ma'ahunna." Daroɗen wona ɗo nani. No o soggirani en ɗo, no metti faamude seeɗa, kono en heɓay mabda fuɗɗoode no wirɗen non. En aroyay e defte goɗɗe goo, haray hiɓe sendi. Kamɓe taw ɓe waɗay ronirooɓe geɓe ɗen, ɗum ɗon ɓe waɗa ɗum ɗon feere, ɓe adda condition ji mum ɗin haa gasa, ɓe adda ronirooɓe aasiba gonngol ɓen ɗon kadi ɓe waɗa ɓe haa ɓe gayna. On tuma ɗon ɓe waɗoya e wirnooɓe ɓen, eggina ɓee ɗo ɗo naɓa ɓe ɗaa, ma raɗoo ɓe few. Ɓay andi hajbu on, no woodi hajbu hirman, no woodi hajbu nuqsan. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yalla faami en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, jaɓanen ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe landi jooni, misal yette barijo, o njomba sonnaaɓe rimɓe nayo. O yaha o njomboya kadi yette soojo. O watta hoore ɗon. Hoore yette sooɓe jooni no inni kamɓe, Kamɓe kadi e yette bari ɓen, hay hunde ko ɓe ɓurdi alaa. Kono wonde ñaawore no harmi. Hay lawnu. Andi si tawi ko korɗo on tigi, hara kanko jeyani mo hoore makko. Oɗo na yo jombu mo. Oɗo no sella si ko tabiti wonde kono korɗo heɓorta no netti. Ko non o heɓiri mo. Ko korɗo makko milkul yamin. Oɗo na yo naɓo haɓɓere goro en, na wa humaniran dewgal, awa haɓɓe, awa ko homɓe woni seede ɓe, ko kanko jeyi. Ko yo wi tun feƴƴu man ka danki. Kono si ko korɗo goɗɗo o yahi, ko yo naɓo haɓɓere goro. O toro, ɓe okka mo, o waɗa teŋe. Ɗo ko ɓeyngu. Gasata ka on ɗon watte e hoore nayo. Ɓay ɗo o ƴamu. Parce que o humana dewgal. Hara o ƴetti njo. E hara o woni yette sojo few. O wattaki hara few. Ɗum ɗon hara ko wi'en ko law on. Amma fewndo ɗo. A, haray to yette bari jo yawde wi'a joni awa yette so ɓen ɗo a feƴƴu ma en ka danki. Gasata, puisque en ala pellet wonde haray kono l'islam wiiri non, ko non, wonɓe o woniri jiyaaɓe. Ɗum ɗon en waɗa ihtiyat abada. Non. Ɓe? Ɓe wi ɗo ko suka, o hunjike Alqur'ana on, ha o heɓi shahada, o seedanama wonde hunjike Qur'an. Kono o saltanike mawɓe makko ɓen few. Kala ko ɓe wi, o watta. Ɓe inni piiji ɗin fof hiɓe muññanimo si wona tertagol janngol ngol. Ko en anta o hunjagol Qur'ana ngol tun, ɗum wona gandal. Ko fuɗɗode. Hara wiyatake on tewni karamakojo. Tentini tawan tigi anda ko Alqur'an on firi few. On ɗon ko e human binne ko seeɗa ni seedi. Mo jogi noon baraji ka o jangi Alqur'an on wo, so jangi harfere wotere, o heɓa baraji 10. Kono wongol karamo ko, ɗum hara o hewtal ɗon taw. Ɓe inni ɓe wakkilanimo piiji ɗin fof yo salo. Kono noon jande nden o continue. Ko lutti kon noon, simo faala. Ɗum kadi o acciti fes. Ɓe inni acciti jande nden kadi. Men tatonima e hoore makko. Ndaar no gerda. Haray ko honɗum woni ñaawore ɗo? Oɗo o falji, o jangi Qur'ana kono o faama, kono woni probléme o. Janngol Alqur'ana ƴi'al ngal tun hunjo ɓowrina, hay si waawi riwayade, kono annda hay fus ko Alqur'ana firi. Annda defte ɗen fus ko firata, annda hadisaji ɗin fus ko firata. On ɗo aray nawnare nden, nde ndikkaali, moƴƴi. Fuɗɗike waltade, kono ndikkaali few. Be on tigi wakkilo o jannga noon ndaare, ɓe karamakoɓe, almamiɓe, si a janngude biographie maɓɓe, tarjama maɓɓe, ɓe yettoma o huññino Qur'an hara ko mo duuɓi 11, noon o yahi jannde. Ɓe na o huñji Alqur'an on e juuɗe ben makko, ma e juuɗe karamakoɓe wonɓe ka ɗuma. On tumaati noon o yahi janngugol, o janngo e juuɗe kaari, o janngi e juuɗe kaari, o janngi e juuɗe kaari. Ɓe linta ɗon wano karamakoɓe 10, 20, 30, 100. Ɓe o janngi e juuɗe muɗum, harnaka hunjagol Qur'an. Kamɓe hunja Qur'an ɗum, ɓe kontanno ko jannde koy. Ɗum ko mabda, ko fuɗɗode. Jang oɗo o falji. Ta janngu Alqur'ana waɗa ko mo jannga Alqur'ana watta. Woodi noon ɓe Allah jarribori tawa no janngi Alqur'an, no hunji, kono keddaɓe innata ndaaru ko o gerata ko oɗo ko hunjiɗo Qur'ana. Si tawi on tigi geri, ko on tigi geri kon si ndaaraka ko honɗum ndaarete? Ɗum no jogii jilɓa e mawlanaɗo. Haray, yen tori Allah, oɗo suka yo Allah fewnu mo. Ɓay o woni joni ko yimɓe Alqur'ana jeya, yimɓe Allah, ɓeygure Allah. Ta wonu jeyaɗo e ɓeygure Allah, ƴaggana nene e baaba. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o daaƴi haqqe makko on. Ko watti ɗon ko haqqe nene e baaba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, o wi wa bil walidayni ihsanan. Imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma. Yani kan, ko Allah subhanahu wa ta'ala tentinani en wonde ko ye rewmo kanko tun, ko o watti ɗon, ko nene e baaba yo on tigi moƴƴo e maɓɓe yo ɗofto ɓe. Haray ɗum ɗon ko ella, o suka ɗo o falji, Allah hollumo ko o falji kon, walla mo kadi o yiltito e faljere nden, o ɗofto yumma makko e ben makko. O waɗa ko ɓe wi kon, nene e baaba ko heewi kon ɓe yamirta ɓiɗɗo ko lorrata ɓiɗɗo on. Koko moƴƴantamo kon tun, sabu na hiɓe yiɗi, ko yiɗuɗa yo ɓure wo, hara himo ɓurma, inne kaari no ɓurma, hara ɗa welti ko ɓiɗɗo ma on, luttuɗo hay gooto. A faalaka e nene gooto ma ɓure, na ɓiɗɗo nene gooto ma, na bandirawo ma, na ɓiɗɗo bandirawo ma. Kono, si innama, ndaara o, o pay ko moɗon o ɓuri on gandal de, hara ɗa welti. O pay ko mon o ɓuri on jawdi de. He, o pay ko moɗon hande ko kanko laamiɗo fof, hay onon fof ko mo, hara ɗa welti. Haray en torki Allah yo Allah fewnu sukaaɓe ɓen, waɗa ɓe fewɓe hulooɓe Allah. Naam. Ɓeɗo ɓe maaki wo ɓe soodi otowal, ɓe jonni goɗɗo, ɓe inni yo gollu, o yoɓitira ɓe ngal seeɗa seeɗa. O golli, o yoɓiri seeɗa seeɗa haa o yoɓi wono nayaɓal ngal. Nayaɓal coggu ngun, o salti, o acciti golle. Jooni ko honno ɓe gerdata e jooni ko o golli ɗon kon, o wersi, e ko lutti kon, ko honno ɓe watta? Jooni ɓe waawi waɗde fasakh, ko ɓe wanno kon. Jooni ɓe ndaara ɗi lebbi ɗi o golli. Ɓe jonna mo ujratul misli. Ndaare inne ene doginɗo camion, doginowo camion. Wano lewru ndun ko jelu o yoɓete. Ɓe inna jooni, masalan, doginowo camion, lewru ndun ko 1 500 000 ma ko 2 000 000. Ɓe ndaara beru ko o golli kon, ɓe itta e ɗin ɗi o wersi ɗon, ɓe jonna mo. Ɓe hetta oto ngal. Ma ɓe ndaara no ɓe sendira lewru be ko o wersi kon, ɓe senda ɗon. Soit ɓe waɗa feccere, o hendo kanko feccere, kamɓe jon oto ngal ɓe hendo feccere, beru ɗum ɗon, lebbi, beru ko lebbi ko golli kon, ɓe du'ondira. Ma o kontina golle ɗen, no ɓe haldino non. Ko si o firti tun, haray ko faskhul ijara, si tawi, sifa ɗum ɗon firtama, ko yiltoto koye ujratul misli. Ko ndaarete ko njoddi yeru ɗen golle ɗon, e sifa on golluɗo ɗon ɗen golle, ko wano jel o yoɓete lewru. Annduɓe ɗum ɓen wonɓe e gollinde ɓen, ɓe fotta, ɓe na, menen dey wano o mo golli wano ɗum ɗo, ko ɗum ɗo yoɓete, o yoɓo mo ɗum ɗon ɓe waynodira. Wa billahi tawfiq. Hari nge nawno? O ɓen ɗo ko nagge hirsa, ɓay nge gaynama hirseede, nge memminaali hay huunde, so wonaa wo konngal gootal nge mi waɗi ni. Deƴƴi, wa haqiiqa nan sankaaki. Kono ɓe wowlaali hari ko nawnunge, kaa ko honɗum, ko ɗeɗɗiinge, kaa ko honɗum waɗi nge. Si tawi ko nawnunonge, maa ko piyaange yani, maa ko ɗeɗɗiinge, maa ko nge kulle ñaami haa jaɓita, hirsa, fayre ƴiiƴam sankaaki, ko memmi koyngal gootal tun fu waɗi ni, no ñaamataake. Rewni jiibe. Maana hari maayi si hirsa. Ke eni, ɓe nganndi hay ko wuuri si hirsama dampitay. Ko fontata ni koyngal ni, ɗum ɗon kontataake ko wonde ko ngurdam waɗi haa si ɗum memmini. Si ƴiiƴam nan sankike moƴƴi, sar, e ñobbi nge fonti, woni ko koyngal nga, woni ko bukkol ngo, woni ko daande nge, ɗum ani ko anndete ɗum ɗo ɗo, koko wuuri tun waawi memminorde ni, ɗum haray ñaamete. Kono si naa ɗum ɗo haray woni ko jiibi. Wa billahi tawfiq.